Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali mon kala pulloɗo woni so pulloyi on jamwali magi ziar ñam magi ziar ñam bono diastappole so segi domas wala bandiraɓe on jii oɗo wattu kam mi sikku on jii Aliou Sall woni miñirawo monsieur Macky Sall o onon gandi hay ɗum mi yaltuno ɗo kalme ɗum kadi mi yi on kala ko goɗɗo haali ɗo hande sopulo ardo haalino ɓe mbino ko kanko wujji kales pétrole mo Sénégal ko ɗum addi ha oɗo Ahmed Aidara mo wonani hay ndiga anda hay sutterawani woni maire de Guédiawaye sababude ɗeɗo penaɗe Sonko fenni o wi on wujji kales pétrole Sénégal kala ɗo Aliou Sall yaltuno ɓe jalta ɓe lukamo mbiya ana sama 400 000 mbo yahi ha o waati e kamilu kanko Aliou Sall min mi yaltuno mbimi on yo wonaɗi Europe ɗiɗe so neɗɗo o haali han waɓɓe cerveau ji ɓe pota famde holko neɗɗo yiɗi ha mbimi on mbate neɗɗo meeɗi yeyde ɓireɗam nagge taw nagge nge e tumbi jibinani ɗum firti ko holno mbo ñamirta kales pétrole mo fuɗɗaka yeeyde ƴeewe tan me ɓalejo e yidde ko yombi ɓayi ɓalejo kam so nani affaire kaale tan kamɓe kaales kam e cikki koko ɓoggete walla koko jokkese koko hoccete ko mbali ha han ko ɗi mentalité ji gon Afrique ɗum mboɗo haala ɗum tan badiraɓe a liggoro so a yiɗi hebde fi daña ase falta muccu sacrifice hay jengi bambaɗo haali ɗum o wi ko seeɗame ma hepta jawdi donc neɗɗo a faama a liggoto tan le daña kono wana a costa de l'audemas a liggoto tan daña goppe affaire gueɗe jombuɗe onon jiɗi ko yombi ha maayi a ɗaɓɓa tan keɓa mais toujours ko e goɗɗo mbiɗon baso ɗum woni hande ko yakki Sénégal ko sababu manipulation penaɗe ɗe nafani rimande e yaami mangu kono juutani duuɗe vraiment ino hawni bandiraɓe oɗo systéme politique natuɗo e leydi Sénégal ino hawni o yakki leydi ndi ɗum wonno ko men cali depuis law vraiment c'est dommage